inchallah rabbi si tawi hawri lanɗo lagine on le prochain président de la république de Guinée ça sera Cellou Dalein Diallo parce que ko ɗum ɗon wona gollede muɗum fiyo ɗum ɗon laato inchallah non mo be noon si jogitiki ko jogiti ɗon ɗum ɗon laatoto kadi voilà haray o démagogie wonaɗo e waɗede ko leydi ɓe criminel ɓe vayuɓe ɓe anda fi ardagol leydi ko ɓe woni e wadde kon ɗum ɗo ɗen koko lannata ça va finir bientôt voilà Mamadi Doumbouya ko neɗɗo mo andanɗa hoorema ni o lanni natude e probléme mo wata yaltude e muɗum ko ɗum waɗi mo haɓɓiti ko ma kala mo tawtano mo tawtamo mo haɓɓiti ko ma ɓe dartiɓe ɗum ɗo ɗen fof iwtira ɓawo makko anda ɗum wata wonde hay o ƴetti mbuuɗi ɗin o jonni jama mbuuɗi déjà mbuuɗi no manki ɓe ƴetti yaltini mbuuɗi ɗin fof oyi mbuuɗi ko wona mbuuɗi ko woodi kon koko waɗire démagogie ko waɗire pagaille mbuuɗi ɗin fof no yaltina ko banque kala yaltinoyɗo mbuuɗi mum ɗin ton ala natito ton fi on no par ce que hay goto hoolaki donc kamɓe tigi hoore maɓɓe wonɓe wujjude mbuuɗi ɓen hay goto naadata mbuuɗi ɗin e banque koɓe yaltini fof hiɓe fusu fasannade hiɓe wujji mbuuɗi ɗi anndanɗa hoore ma ni ko ma tun ɓe suuɗa ɗi ko ma tun ɗi yaltine ton ma tun ɗi ronka wonde e compte bancaire joni noon bawuri noon hino ara hino inna himɓe ɓen en tant que en accali waɗugol e ɗuma sakuji mbuuɗi e ɗuma e heɓata ɗuma en heɓata ɗuma hono entelanni stabilité financiére bancaire mais min mi anda ko on ɗum nangi bawuri moi je ne sais pas bawuri si tawi hawri hino andi wondema c'est à dire bi anna on dawi Guinée sañsoɓe mbuuɗi no woodi bi anna on dawi mais ha hande hari sifa ɗum ɗo waɗali ha hande hari sifa ɗum ɗo waɗali donc koye gouvernement moɗon waɗi si tawi hawri hande hiɗa inna sifa ɗum ɗo hiɗa wowla sifa ɗum ɗo koye gouvernement Mamadi Doumbouya ɗum ɗo woni par ce que aujourd'hui sa yi bawuri no yalta no inna façon manque de liquidité hein woko tant qu'on continuera à faire circuler des sacs d'argent wo en tant que hiɗen haylinde sakuji mbuuɗi économie men on restera bloqué ko ɗum wo bloquata économie men on ene gila laamu Sékou Touré han laamu comment dirais-je Alpha Condé hanko Alpha Condé waɗa coup d'état mais ha hande lagine ko sañsoɓe mbuuɗi no woodi sañsoɓe mbuuɗi no woodi e sakuji mbuuɗi ɗum no woodi carton ji mbuuɗi ɗum no woodi mais attendez onon ko honɗum ɗin ɗon noon mbuuɗi ko mbuuɗi laaɓuɗi ko mbuuɗi ƴettetenoɗe ko banque adde fi sañsugol onon noon hande hay goto susata naadoyde toon mbuuɗe orange money mi inni on jogiiɗo 500 000 comment dire 3 millions tawi mo faala yaltinde 2 millions ko 500 000 ɓe jonnimo pardon 500 000 ɓe jonnimo onon yiɗon innalan ɗum ko leydi ni ɗum ko ɗumani komi inni on jooɗe ɗon fanko buɗe ñande tawi hande kadi ala ko yoɓe ɗon si lewru maayi harana ko wona pete neɗe ɗo ɓe ronka o yoɓude 2 mois ɓe ara ɓe yiltitoɓe ɗuman komi inni on vous allez voir on andi noon si tawi hawri ko ma hawta ha naata ko nder guite mon si yi on tumati on anda komi woni woli ande ko bi men fuɗɗi on yewtude mais est ce que hina gonga mi woni on yewtude onon tigi on yi ko gonga mi woni on yewtude ko bandi ardi leydi ndin ko fi honɗum no menen men yewtanta weldi aaden jooɗotoɗo inna e ɓeɗo du'ani fi on tigi no hokka otowal ko fi honɗum hara mais attention haray koyon andu wondema duwaɓe yewtude gonga ɓen si immaki yewti gonga ko ɓe hana yewtude gonga ɓen immoto yewta gonga ko non woniri par ce que gonga on ko ma o lutta fenande nden ko ma nde wiira awa noon lagine ɗo gonga ñiiɓay ko min haalani on ɗum donc si tawi on sikki ko samakala on anday bi himɓe ɓen wara par exemple ɓe himɓe mayɓe zéro kore ɗo le 1er décembre 2024 Mamadi Doumbouya gouvernement makko on reconnaît 56 personnes e hoore ko yeehi ko 300 et quelques personnes maayi sabu makko on yi o aretali waɗugol démagogie ka ha hande mo continue na ko ɗen balɗe ɗon bawuri yaltuno inni gilandema ɗo no interdisa ƴettugol photo président on waɗa ɗum ɗo e ɗum ɗo sabu honɗum ɗa hari ko fi kalmugol mayraɓe ɓen
hadi tournoi de football no fokkitino den balle dum don kadi be suspende sabu kalmugol mayra na après be continue na on yi ko be wadi mamu kon na on yi ko be wadi boki kon na on yi ko be wadi kindia kon na on yi ko be woni wadde kankan kon dum do den fop wadi après des mayele fejjude le 1er décembre ko andingol on wonde ma be haajaka ko mayo ton be haajaka e ko guinéen sonjoto onon non wonbe kellude fino jonna miyet ma otowal ma ko woni wo onon do on fop on ni so yey parce que mi hala ni on wondema yiltite sabu be nangabe fonike menge billo ba abi marwan camara aliou ba sabu o injustice do den e hanki heccanki do den kadi ko be yahani do den maître mohammed tout traoré ko makko o yi ko be wadi mo kon on yejjitali kadi abdoul sako ko wada kon on yejjitaki alaji alsenen ko be yebe taybe ko mabbe be wari be dum do fof ko kambe woni wadde on yi kadi alaji mis yejjiti ko alaji alasana mi anda ko be nanganobe opérateur économique be do de nanganobe be mutini be balde be artiri be ben don bi arti wo laali onon dum do de fop on andi leydi ndin ko criminel laamindi son jokki goddo han andi ko criminel jo yilte waton fonso si tawi non on sikki wondema kaalisi ko wondon hebude don kon dum don den wondema nafay on loowi on naatu e problème o yaltoyta kala mo démissionnali o problème do den o ninsoye parce que dum do hina hande déjà non wodi wobbe jettabe fi yendugol fi aybingol be sikki wondema ko sifa ko Ousmane Nielo e Fatou Nielo wonno wadde kon ça fait 2 ans gouvernement Alpha Condé et gouvernement Mamadi Doumbouya na gotunga son sikki wondema on jodoto do de yenno yimbe ben e hoore wallitagol criminel be yalton bredouille dum ko samakala non Ousmane Nielo e Fatou Nielo ko be wonno wallitade e hoore ko be wonno yennude kon fu ko woni gona correct mais ko e laamu wonnongu c'est-à-dire wonnongu votananongu wonno c'est-à-dire laamu wonnongu légitime awa entre guillemets laamu wonnongu légitime parce que onon ko pinka ƴetta yaha wara himɓe laamu ngun ciwla sariyaji winda engagement ji ƴetta prêtre serment prêta huɗa ko kamilu e ko bible ɗum ɗon ɗen fop signa ko ɗum ɓe woni e ƴettude ɓe lundo ɓe inna kamɓe hande kadi ɓe respectata onon noon ko ɓeyɗo no woni ɗon e wallude son sikki on eɓɓidiroyte ɓeya to ɗen ɗum ko sama kala noon ala laamu Mamadi Doumbouya ngun eɓɓidirte e lakine ɗum ɗon koye woni onon wonɓe wiide yo du'aji waɗe wonɓe jokkude waɗa mouvement de soutien wonɓe wiide ko activiste no ɗumanni no iwtiri ɓaawo onon ɗo fof ko teddungal e moɗon c'est-à-dire que vous allez regretter ɗum ɗon ko min haalani on ɗum voilà haray noon mi yiltito ɗo ɗen e fi congrès UFDG o merci